laamu leydi Naajeeriya lortini jaɓuki Jomorle jungo jehoɓe motaji pamarɗi mawɗi mawɗi ha dow bangali Keffi yaaki Makurdi nyande altine tati lewru ɗiɗaɓru. Ministajo njahaale mo leydi Naajeeriya Mohammed Bello Goronyo hanko maɓɓiti toliget gonɗum ha garaku hukuma laamu pamara ko kona nder diiwal Nasarawa kombi wuro garaku. Jottani kala njahayɓe ha dow barwale ɗe hen no nangai yoɓuki ceede ha motaji pamarɗi iɗi transport ɓe nangai yoɓugo temeɗɗe 5 nden bo i wodi motaji koccayɗi kare no heɓai 1,000 nden bo motaji ewniraɗi trailer koccayɗi kare mawɗe mawɗe ɓe nangai yoɓuki 1,990. ɗum kanjum ne aranni ɗum lornoi jaɓuki ceede ha jungo direba'en malla lanyoɓe motaji ko sofir'en ha dow barwale leydi Naajeeriya. Ni hinna ɗum ni waɗama ngam mayigo no kampaniwa CHEC nga leydi China be'utunga barwali malla bangali Keffi yaaki Makurdi waddi ceede muɗum hawti koppi laamu leydi Naajeeriya gamma we'utuki bangaliki ummiki iga Makurdi yaaki Keffi. Nden bo laamu leydi Naajeeriya ndi tuganake kampaniwa nga nanga jaɓuki Jomorle ha dow ki'i bangali har yaaki duuɓi 20 yeeso ɗo to nga hakkila mo'itinki bangalikin nden bo rento bangalikin. Woɓɓe jehoɓe ha dow barwale ɗen ni wangini mijoji maɓɓe bani hinnan. Minon min nanayi belɗum ɗo on shani ko seɗɗa. Min Bauchi yahaymi iga Bauchi mi nastai ha Misau. Noy ɗum watta sai min gari ɗo ɗum wi'a min biyo shede COS. Ɗum anda no ɗum watta en biyo shede tan. Fa'i Maiduguri amma mi ɓuri awa daabi dari miɗo haɗɗo ni mi yahan ɓe maɓɓa yam naira 500 wala ɓilla ha amin amma network maɓɓe woɗai haji amin minin kam min joɓa ɓe ha jungo. Onon ma heɗitoɓe on mbawai dokkon min mijoji mo